sukaɓe Gunas koɗo men hande ko ceerno Alpha Dia Diamoguel شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن شيخنا القطب المكتوم أحمد بن محمد التجاني وأصحابه وخلفائه أجمعين. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدي سبيلا. bandiraɓe am musidɓe am julɓe eɗen ñaago Allah moƴƴo joom kisal e jurumndeeru o yo kisal makko duumingal e jurumndeeru mum won e men. yo Allah reen en reena diine men. yo Allah reen en reena nemaji arzuqini en ɗi ngam barke annabi o sallallahu alayhi wa sallam, ngam barke ceerno men Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. alhamdulillah, ñalawma julde taske ɓenni wonde julde taske arno rawane. julde taske ɓenni wonde mbinoɗa rawane yo Allah hokki en wattude ni mo wuuri. alhamdulillahi hande ne aari a tawama. nelaɗo Allah noon sallallahu alayhi wa sallam kanko e sahabaɓe makko eɓe jogino sifa, eɓe jogino gonka. so tawi hitande dartima mo wuuri waccade e yurnitade koye mabɓe. hitande a wino yen battunimo wuuri rawane, Allah waɗi a watti noon mo wuuri. hikka kadi a wi en battunimo wuuri a anda saɗa wattanimo wuuri. sabu rawane won winoɓe yen battunimo wuuri battani noon. hikka won wiyoɓe en battunimo wuuri battoyta noon. a anda beele koye wattoɓe nimo wuuri ɓe limaɗa walla soɓe battata nimo wuuri ɓe limaɗa. a anda to tawi liste ma yalti ko e mayoɓe hitande nde a anda so e wuroɓe caggal hitande nde jeeɗa a anda. a ɗaɓɓiraka andude ɗum, a ɗaɓɓiraka mana yiitude ɗum. ɗaɓɓireɗa to gonɗa e dow mum ko fewde e peewal e moƴƴinde. beele jo so mayde nde ari tawde tawruma aɗa hebli. sabu neɗɗo kala ko kewɗa duuɓi won keccunoɗomo duuɓi wurino ɗo e aduna he. kala ko mbiɗa komi cukalel wonmo keccuɗa maayi e yeeso ma. sabu cukalel kam ɓurani jibinaɗo ñeewi tan maayi walla jibinaɗo ñeewani. woto cukaguma homte. maayde wona to sukaɓe jeeya, maayde wona to mawɓe jeeya, maayde jeeya koto mana ha joni peccugol Allah. mo Allah limi fof yah, mo Allah noddi fof notoyo. an noon musidɗo am ar ƴeew keblanoɗen hitande nde, keblanoɗen ko heddi e gurdam men beele so maayde tawi en taw eɗen keblani ɗum. woto wonde
maayde ara taw alaa ko keblaninoɗaa ɗum ƴeew hay o aduna gooto e men kala wonko heblata waɗa fawru mum ƴeew hay o aduna gooto e men kala wonko heblata waɗa e poos mum gooto e men kala wonko heblata fadira ñalawma maaniijo walla lewru maaniiru jooni noon baawɗo heblaade naade ɗum holko haɗi heblanoo ñalawma mo ngannduɗaa so tawii a leliima a ummittaako so wonaa hawroyde e hasboore ma heewiinde neɗɗo lelii jamma finiri haaju goɗɗo walla finiri haaju mo waalduno kono so tawii a lelnaama ɗo ɓabri maa ɗo sa finii tan pinataa hankadi ko e haaju Allah en hasbuma heblanaade ɗum ko ɗum noon waɗi sahabaaɓe annabi sallallahu alaihi wa sallam ko heblaninooɓe ɗum e koye munen ko fadnooɓe ɗum e koye munen kamɓe hay huunde e aduna ɓe padaano so wonaa nootoyaade nootaando Allah hay huunde e aduna ɓe limaano so wonaa yaama joo taw ko min woni hannde kawroowo e Allah sahabaaɓe annabi ko ni guurdunoo wori sayyidina aboubacre siddiq radiallahu tabaraka wa taala anhu kanko e amirul muminina umar ibnu alkhatabi radiallahu anhu e sayyidina ousmane ibnu affan radiallahu anhu e aliyu ibnu abi talibin radiallahu anhu wa karrama allahu wajha ɓe meeɗino rendude e nokku Allah waɗi wonno kewkewirta ɓe kawri ɗon ɓe mbiyen hawni noon enen fof kawren ɗo wona galle gooto e men ɗo wona galle nelaaɗo Allah ɗum ɗo de wattude ɗum weeɓani no mbaɗen surade ni no gooto e men fof wayi e haaju mum wadde Allah ni no mbaɗen wa e nelaaɗo Allah ni no gooto e men fof wayi ɓadaade nelaaɗo Allah ni potten ɗo wona galle nelaaɗo wona galle gooto e men ɗum ɗo de si ene waɗa kam weeɓaani e on sahaa noon gooto e maɓɓe fof gite mum ngal ɗini gonɗi hiwti woyi sabu miijaade hankadi ko paɗɗo maayde sabu ko miijaade hankadi gooto e mum fof wadde ko kañum woni jogorɗo maayde caggal hannde ɓe ngol gite maɓɓe mbalbalti gonɗi ko juuti aboubacre siddiqin radiallahu anhu kañum adi dartaade adi ɗiftude kañum adi siftorde adi ruttitaade wiiɓe kono noon ko kulɗen ko fof e mawnude Allah ene jogii njurum on ɗon njurum Allah haalii ɗum e qur'ana on ɗon njurum ene deeña haqqillaaji ɓe mbi aboubacry haalan min on njurum min tampi seydina aboubacry wi o aaya mo jannguɗen jooni Allah wiino qul kullun ya'malu ala shakilati wi kala gooto yo gooto no wayi gooto fof gooto ko woni gollata ko jikku mum gooto fof gollata ko jikku mum kala gooto no wayni ko ɗum gollata neɗɗo waawa wadde so wonaa jikku mum hay gooto waawa wadde so wonaa ko loowi e mum so tawi noon gooto fof waɗata ko jikku mum neɗɗo wa shakilatul abdi al isyan wa shakilatul rabbi al ghufran jikku maccuɗo Allah ko wofde Allah jikku Allah noon kañum ko yaafaade maccuɗo Allah so tawi Allah kañum ene jogii jikku yaafaade maccuɗo Allah ene jogii jikku woofde mbiɗa sikki goofi Allah ɗi jikku jiyaaɗo Allah o goofi jiyaaɗo Allah o waawa hawde yaafuya Allah o min de nde miijiimi oɗo aaya ɓernam ene yeennami sabu so tawi gooto fof waɗata ko jikku mum naam imamul busayri wi wa hal yandahu illa bima hawahu l ina'u gendu kaawel fof e gendu kaawel so wonaa ko loowa e mum septata e mum kala gendu kaawel baɗngel ndiyam sasa ndiyam ko ndiyam septata heen baɗngel kosam ko kosam septata heen baɗngel njuumiri ko njuumiri septata heen
ɗum waɗi kala ko jiiɗa neɗɗo ene waɗa woto mawnin felore ma e makko ko ɗum loowi e makko. neɗɗo golle mun ko ceɓceɓteji jikku mun, ko jiiɗa o golli fof ko jikku makko gollini mo. Allah noon jikku mun kañum ko yaafaade, maccuɗo Allah jikku mun kañum ko woofde. goofol maccuɗo Allah ngol min Aboubacry mbiɗo jorti wawa hawde jikku Allah jaafotoɗo o ɗo ena mawnini ɓerdam e jurum ndeeru Allah mawnugol e jeyaɓe Allah. haqqillaji maɓɓe kamɓe nayo fof garti ɓe mbi wallahi a haali goonga, minen kam mi cikkanno o ayani ko hande jippi. ɓe juɗɗi noon haqqillaji ɗi garta. Sayyiduna Oumar wi Aboubacry minnede nde mbiɗa daña aya Qur'ana, on aya dene ene deña haqqille ene waɗa jurum ndeeru Allah. ɓe mbimo haalan min, o wi Allah wi e Qur'ana ghafiri zambi wa qabili tawbi shadidi l-iqabi ziɗɗawul la ilaha illa huwa ilayhi l-masir. Allah wi hoore mun kañum woni jaafotoɗo bakkat. Allah wi hoore mun kañum woni jaɓowo tuubu buyaji. Allah wi hoore mun kañum woni cattuɗo leɓte. Allah wi hoore mun ziɗɗawli kañum woni joom nemaji. Allah sifima hoore mun sifaji 4. sifaji 3 ɗi ko ɗi jurum ndeeru. sifa gooto o mana ko leɓte. tato so cippiri e gooto mbiɗa yakori tato poola gooto. minnene de sifa gafranu e sifa qabulu tawba e sifa ziɗɗawli, ɗiɗo sifaji 3 gaccata sifa Allah wiyedemo shadidul iqabi nde so wona ɗi poola on sifa. ɗo ene deñi haqqillam, ene waɗi haqqillam e mawnude e jurum ndeeru Allah. Allah wi hoore mum e aya gooto kañum woni jaafotoɗo bakkat. Allah wi hoore mum e aya gooto kañum woni jaɓowo tuubu buya. o rewni heen wiide shadidil iqabi, o sakkitori wiide ziɗɗawli. o adori sifaji ɗiɗi moƴƴi, o rewni heen sifa gooto kulɓiniɗiɗo, o sakkitori sifa moƴƴo. wadde bonande nde no nde wayi fof kono lombinde e nder moƴƴere. moƴƴereji 3 ɗi donkanta bonande wootere. o aya omo waɗi mana mawnugol jortam to bange jurum ndeeru Allah. mbi wallahi goonga. Sayyiduna Ousmane ibnu Affan wi minne kayne wallahi jortam ene mawni e Allah to aya dañanmi to Qur'ana to. ɓe mbimo haalan min, o wi Allah wiino wahwa alladi yaqbalu tawbata an ibadi wa yafu an sayyi'at wa ya'lamu ma yaf'alun. Allah wi kañum woni jaɓowo tuubu buya e jiyaɓe mun. Allah wi kañum woni jaafotoɗo bakkatuji. Allah wi kañum woni ganduɗo ko waɗete. o wiyani mbiɗa andi mbiɗa aybina on. o wiyani mbiɗa andi mami halkir on. o wiyani mbiɗa andi mami nannir on jeenge. kono o wima o yaafo, o wima o jaɓ mana tuubu buya. o aya ene mawnini jortam e Allah. kanko woni jaɓowo tuubu buya, ɗum ko sifa belɗo. kanko woni jaafotoɗo bakkatuji, ɗum ne kadi ko sifa belɗo. kanko woni ganduɗo ko waɗete ko fewani ko, kanko andi. kono o wiyani maw haaltu, o wiyani maw feññin. sabu wona ko neɗɗo waɗi fof Allah feññinana ɗum. heewi ɗo neɗɗo mana ha joni dari ene woofa Allah kono Allah suuramo. nelaɗo sallllahu alih wa sallam wi sutura Allah ene wanji e mon, wudere sutura Allah ene woni e mon, woto kuncirende koye mon. ɓe mbi nelaɗo Allah beele ndeɗɗen hunci hurum mum. o wi aha kay. gooto e mon yaha teela waɗa goofol Allah, gooto e mon yaha teela woofa Allah, arta jooɗo e hakkude guiƴiraɓe mum. waaji onon hanki min jiidiri, debbo on hanki mi heeɓimo. Allah suurima, a suurti hoore ma. woto gooto mon kay suurtu hoore mum. gacce sutura Allah o wona e mon. woto gooto e mon suurtir hoore mum haaltude bakkatuji mun e walla feññinde bakkatuji mun. wadde Allah wi o ya'lamu ma yaf'aluna, kanko andi ko golloton ko. on woni Sayyiduna Ousmane ibnu Affan, sahaba 3 ɓiijo. Allah waɗi kadi ko ni lomtungal maɓɓe reggodiri.
Seydina Aliyu wi aha min nene de mbiɗa dañi aaya e qur'ana nelaaɗo ni wiyanno noon arja ayatin fil qur'ani haasi ɓe mbi janngam min o wi mbi nelaaɗo ene wiyanno kam so min teeli aaya ɓurɗo jorteede fof e qur'ana ko oɗo qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru zunuba jamia innahu huwa alghafuru rrahim. wi allah wi nelaaɗo allah wi jiyaaɓe am hemon jiyaaɓe am yaaɓe haa pantini e koye munen bakkatuuji ɓe bakkatuuji mun keewi e koye munen haa mbi hankadi min boniraama haa mbi hankadi taƴii fiɓotaako wi ɓeen woto ɓe pipto njurumndeeruuji allah wi ɓeen woto pipto njurumndeeruuji allah sabu addanimi wiidema yaa wiiɓe noon inna allaha ay o allah yahfiru zunuba jami'an ko jaafotoɗo bakkatuuji pop allah so dawri yaafaade so omo yaafo neɗɗo o yaafoto ko fof allah wonano neɗɗo ni mi yaafimama ɗum ɗa kono mi wawa yaafadema ɗum to allah so felliti yaafade ko fof yaafoto yahfiru zunuba jami'a nde wonno ala hen ko memata allah nde wonno ala hen ko gañata allah nde wonno ala hen ko ustata allah so dawri yaafade ko fof o yaafoto inna allaha allah yahfiru zunuba ena yaafo bakkatuuji jami'an dendagal majji innahu kanko allah noon huwa alghafuru rrahim kanko woni kafrowo kanko woni jurmotoɗo alghafuru rrahim ngol konngol ari e nder qur'ana laabi 7 huwa alghafuru rrahim nde wonno neɗɗo rewata allah ko e geɗe 7 o woofata allah kadi ko e geɗe 7 nde wonno neɗɗo wuuri ko e dow leyɗele 7 jiimi e makko kadi ko asmanuji 7 nde wonno neɗɗo lombi ko e nder balɗe 7 allah tongodiri nden tongode e tellinde e deftere mum alghafuru rrahimu laabi 7 inna allaha allah yahfiru zunuba ene yaafo bakkatuuji jami'an dendagal munen wadde an musidɗo am julɗo so tawi lewru dartimama aɗa mo wuuri aɗa wuuri ƴeew heblade yaafeede ko ɓenni ko kono ƴeew heblade noon moƴƴitinde ko arata ko ƴeew heblade yaafeede ko ɓenni ko kono ƴeew heblanade kadi moƴƴitinde ko arata ko sabu annabi sallllahu alayhi wa sallam haalino e nder nduɗo lewru taske o wi ñalawma arafat hoorde ɗum ene yaafo bakkatuuji hitaande ɓennude ene yaafo bakkatuuji hitaande aroore hitaande ɓennude nde holko waɗi ɗum nimsana tuuba hitaande aroore holko waɗi ɗum mana ha joni peewa mbasa bonnude wona kay mi hoori arfa tan mi windantake bakkadde ala sa hoori arfa so korka ari a hoorani ka keefeero sa hoori arfa a juulani ka keefeero sa hoori arfa mana a jaɓani jokkude enɗam ka keefeero ka bonɗo wadde arfa firti ko heblono hitaande aroore nde mbele nde tawma aɗa moƴƴi nimsan ɓendude nde ko bannoɗa hen ko feewani eɗen ñaago allah noon ko ɓennuno e nder hitaande e kitaale ɓennude nde e pergitte e bakkatuuji yo allah yaafo en yaafo julɓe kala eɗen ñaago allah kadi ko tiindi e nde ɗo hitaande allah andi yo moƴƴin en heen o feewna en o waɗa en e weleede